Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, diŋiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaafo ɗum. En ngarti haa hannde e deftere mawɗo men Bacca Ba, wiyeteende Manda Krasi. E yeewtere wattiniinde e ngol ɗo lefol battowol 12. Tawi haa hannde ngonnoɗen koye damal gollal joyi, seppooji e fadde résultat. Jooni ngarten ɗo koye peeñgol nayi. Nokku o ko galle laamorgo, biro keeriiɗo président. Ñalawma o ko mawnde hono aljuma. Waktuuji ɗi ko waktuuji 14 pawɗi hojomaaji, waktuuji 16 pawɗi hojomaaji 19. Tawtornooɓe ñande heen ko président, gawlo président, joom suudu président e wondude e sehil président. Président o hucciti e sehil makko. O wi, "Sehilam, geɗe ɗe de nani, ko aan yiyni ɗe hoore ma." Gawlo président wi, "Président, hannde ni seppooji ɗi ngustiima. Mi wiinooma tan so ɓe tampiima ɓe foofto. Suhaaɓe ɓe ko ɓe ngoni jinneeji, jinneeji ko fof, ɓe mbaawaa hoɗde tan e manifestation ŋaaji e jamma e ñalawma." Sehil président o haali wondude e teeyre e deeƴre. O wi, "Président, ko goonga tigi, geɗe ɗe ko miin yiyni ɗe hooram. Kono miin, wonaa jooni njiimi geɗe ɗe. Mi yii." Président haaldi laabaare. O wi, "Sehilam, koto ubbitɗo ni ko yawti. Jooni ko feere ma naamndi ma mi, kono wonaa pelooje ma." Sehil président omo jokki haa jooni e deeƴre makko. O wi, "Feeram ko wootere, président." Hankadi rufi, ɓoftoraako. Président artiri yeeso. O wi, "Holko ɗum firti? Holko njiɗɗa wiide?" Sehil président o wi, "Aɗa anndi ko ɗum firti, président? Hoto dossier o woni?" Gawlo président heɓɓi wi, "Ko naamni ɗum ni? Dossier o nani to Conseil constitutionnel." Sehil président wi, "Jooni holko heddi?" Président artiri yeeso. Wi, "Holko heddoro? Holko foti heddaade?" Sehil président wi, "Heddi ko fadde résultat e jaɓde résultat o e kala no sifori." Joom suudu président o wayno kaawaaɗo kaaɗo haala ni. O wi, "Njiɗɗa wiide ko Conseil constitutionnel ne waawi salaade candidature président?" Sehil président heɓɓiri wi, "Alaa fof de no wayata. Ko ɓuri moƴƴude tan ko heblanaade huunde fof." Président wulli e dow sehil makko. O wi, "Woto haaltu ko wayni. Noddirmaami ko mbele ma rokkam feere." Sehil président moosi. O wi, "Président, ko ɗum woni ko mbaɗmi." Président wayno laawiɗo seeɗa ni. O wi, "Kono feere nde waɗaaka barke, ko nde bonde nde Allah bonni." Sehil président haaldi sees. O wi, "Ndeen noon, min kam mi alaa wonde." Joom suudu président o haali wondude e haljende seeɗa. O wi, "Président, sehil président haali goonga. Kanko ko ndeeɗo feere o yii. Min ne kay ko ndeen njiimi." Gawlo président o ƴuri hoore e lewo suusa ko haalata ko. O haaldi e daangel mayngel. O wi, "Min ne kay, président, mi yiyaani wonde." Président faati e ngorka. O wi, "Jeewo jam, wota hannde ataaya alaa." Joom suudu président elle kaawaaɗo naamndal ngal. O wi, "A tinaani walla a yejjiri? Boy men dogi gila ñanden. Nde ko kanko habranno suhaaɓe ɓe kala ko fewjeteno ɗo e galle he." Gawlo président haalde bojji. O wi ɗum de hankadi boni bugu bugu. So booy neɗɗo wonti kontoor neɗɗo, geɗe neɗɗo fof njiiɓoto e dow neɗɗo. Président haaldi e daangel maayngel. O wi Gawlal, hoto seernaaɓe ma ɓe ngoni, hoto seernaaɓe ɓe ndokkunoɗaa kaalis ɓe ngoni? Gawlo président, o wi mi anndaa ni président am. Kala e maɓɓe mo noddumi, alaa ko wi heen so wonaa woni koye juulde walla wirdude. Sehil président, o wayno jalkiroowo ni. O wi hoto aliyeeji ma ɗi ngoni, président? Président heɓɓiti wi aliyeeji men, hoto eto ni yaltinde heen hoore ma. Mi fuɗɗiima anndude ɓe kamɓe fof. Ko ɓe aliyeeji intérêt tan ɓe ngonnoo. Ɓeeɗo ngonaa yimɓe, ngonaa banndum yimɓe. Sehil président, o wi aɗa fotnoo anndude ɗum gila ko ɓooyi, président. Jooni alaa ko ɓe padata so wonaa résultat. So moƴƴi, ɓe keddoo, ɓe naayoo. So bonii, ɓe tama teppe maɓɓe, ɓe nduŋtoo. Président haaldi e daangel maayngel. O wi mbele ko ɗum woni politique? Mbele tan ko ɗum woni politique? Sehil président, o wi anne kay président, aɗa foti diwde ɗo. Ko heewi e waɗooɓe politique leydi ndi, ko intérêt keeriiɗo woni ngooroondi ndi. Président heɓɓiti wi gila hecci hanki mbiɗa nodda aliyeeji ɗi, kono haa ɗo hay batte. Gawlo président, o wi président, sehil président saɓtino haalde ko wayni. Président, so haalde goonga, sehil ma ko kaalanooma goonga. Président ƴuri hoore. Heɓɓiti o wi mande résultat o yaltata boom. Kono wonaa seppooji ɗi kam mbonnaani hay huunde. Wonaa alaa gaañiiɗo heen walla maayɗo heen. Sehil président wi teleeji e rajooji privéji kañum e réseaux sociaux ji ɗi, mi nanii won heewɓe gaañiiɓe heen. Ɓe mbii won maayɓe heen. Kono tan mi tinaani to ɓe ndokki hay limoore wootere. Gawlo président wi ɗiɗo teleeji, ɗiɗo rajooji ko penooji. Sehil président wi min de mi dañii ɗo jooni feere wonde. Président haali keñogol. Ko nde woni? Sehil président wi waɗ déclaration jooni jooni, mbiyaa a waɗi retiré candidature ma. Gawlo président, o ŋaaɓi hunuko, o ƴeewi président. Oɗo haalaani hay huunde. Gawlo président wi alaa ko nafata de. Président safti haalde na firto. Ngol ɗo laawol ne so haali, suhaaɓe ɓe ne mbaawi wiide ko fuunti. Joom suudu président, o wi Gawlal, ɗaccan yimɓe suhaaɓe ɓe haalulaaji mumen. So a reenaaki, a dillinto ɗo kadi président. Gawlo président wi alaa jeewo jam. Min kay Allah mi seedi, mi yiɗaa dillinde président. Hannde noon ko hannde suhaaɓe ɓe. Eɗen nganndi opposaaji ɗi ngannaani en. Kala mo mbaawnoɗen soodde maɓɓe en coodi, kala mo mbaawnoɗen sokde maɓɓe en cohi. Jooni ko sukaaɓe men ngoni habdiiɓe men. Te ɓuri bonde fof ko habde neɗɗo ma yiyata. Joom suudu président wi mate réseaux sociaux ji ɗi mbaawa uddeede président? Président o haali wondude sunaare mawnde. O weddi gite makko sehil makko. O wi mi etinooma kono yahaani. Min mbino emin mbaɗa ɗum ko famɗi fof réforme walla régule, kono hay ɗum ne ronki yaade. Min mbeɗa sikki tan y a un lobby derrière tout cela. Kono mbeɗa sikki ko sehilam haali ko naataani hakkille, waɗde retiré candidature am. Alaa, juuɗe heɓi daande. Jooni kay ko lummbaade tan walla yoolaade. Gawlo président, O wiyi, ko haali ɗum ne? Président. O ummi, o dari. O hucciti bec e gendarme gooto dariiɗo e damal biro makko. O wi, ko woni? Ko addu ma ɗo jooni? Gendarme o wi, aide de camp ma wi ma ya ar jooni jooni, omo soklu ma. Président yalti biro na moyla. Kamɓe fof ɓe ngummi. Batu fusi, ridooji telli. Peeñgol joyi. Nokku o ko galle laamorgo, biro président. Ñalawma o ko mawbaare. Waktuuji ɗi ko waktuuji 17 pawɗi hojomaaji 20. Tawtornooɓe ñande heen ko président, gawlo président, o wondude e joom suudu président. Président haaldi daangel maayngel. O wi, gawlal, ko hannde liste candidature uji ɗi njaltata. Wonaa noon? Gawlo président, kanko ne, o haaldi daangel maayngel. O wi, ko noon, président. Ko kaalnoɗaa ñanden ko, mboɗo sikki haa hannde ina heddi hakkillaaji yimɓe ɓe. Président artiri yeeso. O wi, gawlal, ɗaccu haala hakkillaaji. Hol ko kaalnoomi boom? Gawlo président wi, yaafo mi, président, ko hak. Président futtini gawlal makko gisi. O wi, gawlal nanat. Gawlo président o wi, eey, mi nani, président. A yejjiri ko kaalnoɗaa. Président wi, mi yejjiri, siftinam. Gawlo président wi, a wiino kala ko Conseil constitutionnel haali, ko ɗum woni ko ɓennata. Président heɓɓiti wi, ko ɗum mbinoomi, te mbiɗa heddi heen haa jooni no kay. So tawi président jaɓaani ko Conseil constitutionnel haali, hol jaɓo ko ɓe kaali? Aɗa anndi de kam wonaa opposant ji ɗi e sukaaɓe huɗaaɓe Allah ɓe. Gawlo président o wi, ko goonga noon, président. Sinno yimɓe ɓe ne njaɓatnoo ko Conseil constitutionnel haali, ɗiɗo seppooji fof mbaɗataano. Saka yimɓe na mboomo heen. Kono président, mbiɗa sikki ko aan woni mo yimɓe ɓe koolaaki hay seeɗa. Président artiri yeeso, o ƴeewi gawlo makko. O wi, aan kam gawlal, mande ngonduɗaa opposant? Gawlo président ɗenƴi. O wi, miin opposant? Yo Allah suur woɗɗin. Président, ko aan woni aduna am e laakaram fof. So a ɗaccii politique, mi wontaa waɗde politique. Haa mi dawa, mi suuɗoo leydi. Président heɓɓiri wi, ndeen noon, ɗaccu haalullaaji opposant ɗi kaalata ɗi. Gawlo président wi, mi ɗacci président. Capaato wi, Feggeyni, no mbadduɗaa ñanden aide de camp ma o? Président wi, hoto naamno. Alaa no mbaddumi e makko. O wiino mi tan ko seppooji ɗi keewi. Wonaa tan e nder capital o, kono kadi e ko ɓuri heewde e gure mawɗe ɗe. Mbii moom yo toppir haaju makko. Gawlo président o wi, a wiino kadi ma eto jokkondirde e président Conseil constitutionnel. Président artiri yeeso, o ƴeewi gawlo makko. O wi, gawlal, président leydi ndi ko gooto, ko miin. Hay gooto goɗɗo fotaani noddireede président. A nanii walla a nanaani? Gawlo président wi, mi nanii, wallahi haali goonga. Hay gooto goɗɗo fotaani noddireede président. Te hay innaaɗo goɗɗo ne joftinte koye ma, foti joftineede koye ma. Ko aan woni fof président. Jooni noon, holno min mbiyata? Président moosi, mooso ngo ɓenndaani. O wi, mbiyee gardiiɗo Conseil constitutionnel. Te mbiɗa haalan ma gawlal, so affaire nde yawti e jamma, mbattanmi noddireede ko empereur walla maréchal. Yo ɗum haaɗ hakkunde men noon. Gawlo président wi haaɗi, so wonaa aan yaltini yaltata. Aan kay président am, mi anndaa ko ɗee ɗoo inɗe pirti, kono kala ko mbiɗa ne ɓenna. Président wi, ɗee ɗoo ko inɗe laamɓe, sañɓe laamuuji mumen, mawɓe ɓe Allah mawnini geɗe mumen. Gawlo président wi, aan kay président ko Allah mawnin ma gila ko ɓooyi. Eyi jooni njinnoomi naamndaade ko mbele a jokkondiriino e gardiiɗo Conseil constitutionnel o. Président wi, mi erinooma kono mi ronki heɓde mo gila ndeen. Gawlo président heɓiri wi, terɗe keddiiɗe ɗee ne? Président wi, hay ɓeen ne mi erinooma kono mi ronki heɓde hay gooto e maɓɓe. Gawlo président e kamɓe jeenayo ɓe fof. Président e kamɓe jeenayo ɓe fof. Gawlo président heɓiri wi, a yiide président. Mi wiinooma tan hoto noon debbo, alaa mi juumi. Mi wiinooma tan hoto a waɗ debbo gardiiɗo Conseil constitutionnel. Kono mbiɗa ko rewɓe ɓe ɓuri weeɓde waɗde manipulé. Président artiri yeeso. O wi, eyi jooni noon ko wonnoo, mate résultat o yalti, saka aɗa haala kaa ɗo haala. Gawlo président wi, kono noon président, huunde nde hoolnaaki hay seeɗa. Mate a haalanaani hay gooto e batu men hannde ngu? Président wi, mi haalani kala mo potnoomi haalande, kono kamɓe fof ɓe mbi ko wuro ngo hoolnaaki, wonaa tan ɓe koolaaki arde, kono kadi kamɓe fof ɓe gini galleeji maɓɓe, ɓe payi otelaaji. Gawlo président wi, président, aliyeeji ɗi noon? Président haaldi ceketele. O ko ɓeen ɓuri jaasde, kono ɗaccuɓe tan. Wallahi, so candidature am o yawti, kamɓe fof ko lahar paarnumi. Gawlo président wi, min cikkunoomi ko kalfinaaɗo laawol no woowondiri no feewi e presse. Alaa, gardiiɗo Conseil constitutionnel o. Président artiri yeeso, o jokki e secret makko. O wi kalfinaaɗo laawol wi, gila candidature uji goɗɗi ɗi mbaɗa déposé, hay ñallunge hannde o ronki heɓde gardiiɗo Conseil constitutionnel o. O heɓiino haaldude heddiiɓe ɓe, kono ɓeen mbiimo ko loi tan rewete, te ko président woni e laawol, ngati omo jogii hakke troisième mandat. Won e annduɓe constitution boom ko noon mbi, nden noon ko noon, so wonaa noon tawa kalfinaaɗo laawol fenat. Gawlo président wi, président, mbiɗo huli ko penowde. Sinno omo hoolino o aranno hannde, ko famɗi fof o tawtere jaltugol résultat o. Président wi, kono min de, ɓerndam nde no deeƴi so haalde goonga. Kulmi tan kay ko suhaaɓe suhuñaaɓe huɗaaɓe Allah ɓe. Caɗeele ɗe kay, hay so candidature am o ɓenni e peewal, suhaaɓe ɓe ɗaccata kam mi laamo e deeƴal. Ɗum fof e waade noon haa heddo ɗum tan, so Allah jaɓi. Gawlo président wi, so Allah jaɓi président. Kono président, so candidature o yawtani noon? Président artiri yeeso. O ƴeewi gawlal. O wi, ko woni ko an duwoto bone? An kam, elle tan a yiɗa candidature am o yawta. Gawlo président wi, min de président e namdor tan, alaa fof de no wayata. Min mi ronki hoolaade ngel ɗo dewel hay seeɗa. A irnooma rokkude ngel kaalis. Président wi, alaa fof ko mi waɗaani, alaa fof ko mi etaaki, kono alaa ko nafi. Gawlo président wi, président, a waawaano riiwde ngel. Président haaldi sees elle goyo. O wi, mate annda kala nomaaɗo foti ko gardiiɗo walla tergal, so wonaa mandat mum gas, président alaa droit riiwde joomum. So wonaa tan noon joomum démissionnino hoore mum. Gawlo président wi, président, so tawi ko noon woori, mate en mbaawaano tuumde mo huunde, mbele ma o démission? Président wi ɗum weeɓirtaano noon no feewi de. Gardiiɗo o no holli golle laaɓɗe ɗe mbeeɓaano yiyeede gila indépendance. Aɗa anndi Conseil constitutionnel joginoo ko terɗe joyi, ko min watti ɓe jeenayo. Te mbaɗirnoomi noon ko mbele ma chance am ɓeydo. Gawlo président wi, a yii de président, en sahaaji ko mo kooliɗa janfoto ma. Président artiri yeeso, o ƴeewi gawlal. O wi, aan kam mate ka kaangaaɗo, mate o janfimaama mi, walla won ko ngannduɗaa heen? Gawlo président wi, min kay alaa ko nganndumi heen président. Ɓerndam koko fuɗɗi ñawde tan. Mate ko kanngel tan jogii geɗe ɗe fof. Président heɓɓiri wi, alaa, huunde so ɓe lurdi ko woote. So ɓe poti rip, kala ɗo yanti ko ɗum. Gawlo président wi, min dal président, ɓerndam deeƴaani hay seeɗa. Président wi, yo ɓernde ma deeƴ, deeƴnu ɓernde ma nde, gawlal. Mbeɗa sikki hay so haangaama, o suusa janfaade mi. So tawi tan kay o rewi ko loi, mami ɓennu. Gawlo président wi, kono min président, kulmi kay ko hoto hulde suhaaɓe ɓe no kulduɗaa ɓe ni. Tesko suhaaɓe ɓe mbii ko haadi a wonda ko loi, kamɓe ne ɓe ngonda ko loi. Te ɗum moƴƴaani e leydi. So loi hormaaka de, ko doole kormete. Président haaldi sees, wi a haali goonga gawlal, kono hankadi taƴi fiɓɓotaako. Faden tan résultat o, Allah ko moƴƴo. Président, gawlo président, hono gawlal, kanko ne o haaldi sees, wi Allah ko moƴƴo président. Président ɗenngi, gulaali keewi boowal. Téléphone makko soni. O wi, allo, e siññere. Ko mbiɗa ko, hannde haali ko bone. Gawlo président futtini giti, o hucciti président. O wi, président, ko woni? Ko kewi? Hol nodduɗo mo? Président ummi, o dari. Omo jogii téléphone makko, kono haalaani hay huunde. Elle ko mugaaɗo. Gawlo président ummi, o dari, o fali président, elle kaɗoowo mo yaltude bureau makko. O wi, président, ko woni? Yaawam, ko kewi? Président haali elle goyoowo. O wi, résultat o ɗakkaama e damal Conseil constitutionnel, kono ndam alaa e liste jaɓɓaaɓe ɓe. Gawlo président wulli, o tinaani. O wi, wonaa goonga waay, ko fonti président, ko fake news président. Président jokki e haaldude daande les. O wi, alaa, wonaa fonti. Ɗi gulaali ɗi nanmi ko gulaali weltaare. Sinno indam ne wonnoo heen, wonaa ni gulaali ɗi mbayata. Joom suudu président, o honngi damal, hay gooto jaabaani. O naari, omo laawi. O wi, président, a heɓi kabaaru o? Président futtini joom suudu mum gite. O heɓɓiri, o wi, holto suhaaɓe ɓe ngoni? Joom suudu président o holli bettere e ngal ɗo naamndal. O wi, hol ɓeen suhaaɓe? A yejjiti? Kamɓe fof eɓen Amérique, ma won hannde lebbi 2. Président heɓɓiri wi, a haali goonga. Mami noddu jooni pilote président, mi wiya mo yo heblanam avion président. Mbiɗa sikki hannde en mbaalata ɗo e galle président. Mami noddu jooni kadi ambassadeur France. Mbiɗa sikki tan mbaaltoyten hannde jamma ko France walla ni Maroc, walla tawoyen suhaaɓe ɓe, walla pelliten tan jooɗaade ɗo e leydi ndi. Kala ko waawi wonde yo won. O yalti bureau makko, omo moyla. Joom suudu makko rewi heen ne moyla. Gawlo makko ne rewi heen ne moyla. Mago ngo gasi, manda karasi haaɗi ɗo. Ridooji ɗi celli. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere nde gasi. Winndi nde ɗo deftere manda karasi ko mawɗo men Bacca Ba, jeyaaɗo to cuuɗi men Jama Alwali. Tawi tarananno en ɗum ko musidɗo men Hamidou Ndiaye to cuuɗi men Horkoƴere. Allah jaaraama, on njaaraama.